émission holmo woni an en jetti khalifaɓe diini kono kadi en jetti khalifaɓe aada kono noon jettirɗen ɓen ɓe ngannduɗaa kadi ko ardiɓe en e piindi tv tugude baba abou hafsatou coumba hamme yantude dawoudou geddaɗo maymouna tafsir dawoudou maydata samba gaysiri tanum arɗo guerlel ha yetti baba hammat en tata leyla diaten e kala mo ngannduɗaa aɗa golla e piindi tv e piindi fm onon kala on calminama on jarnama tonggode men temedere e jeetati arti taw koye mbaadi kubbidinde tawa ko baamuji tigi rigui yantude sawdata sy mo samma kontay eɗen jaɓɓi noon koɗo tedduɗo Adja Hawa Ba hade men woɗɗoyde en totoɗo mo ngannduɗaa ko Sawdatou Sy o salmodira e yeɓoɓe ayaw habdude piindi tv Sawdatou assalamu aleykum. Waaleykum salam Ba Mody. Assalamu aleykum chers téléspectateurs. En garti ɗo hannde émission men holmo woni an avec Ba Mody et notre très chère invitée madame Awa Ba, présidente de l'association Miroir de l'Islam. E ko wiide rek en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe émission men holmo woni an dokkal rek konngol beele wawa salmodirde bandiraɓe. ɗum noon caggal nde Sawdata salmodiri e yeeɓoɓe ayaw habdude piindi tv joni joni o en bismoto Hawa Ba walla mbiyen Adja Hawa Ba jaam Allah ema. assalamu aleykum moɗon banda men assalamu aleykum moɗon julɓe tagal min jittimi Allah en naɗe ɗum Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ƴetta jikna ko ammi salmin dendagal wondiɓe e towɓe e galle o mi salmini kadi dendagal julɓe yeɓoɓe meɗen e ayaw PTV. ɗum noon tonggode temedere e jeetati beele emin mbawi andude hol gonɗo Hawa Ba. Machallah Hawa Ba ko ɓiɗɗo pullo jeeyaɗo to e Fouta Doro e département de Podor arrondissement Thily Boubacar. noon tigi beele a meeɗi naatde école walla ko alqouranil karim. Machallah iɗimi janngude noon ko alqouran hade mi naatde école ko alqouran iɗimi janngude mi janngi école noon ha niveau 3e après Allah waɗi ndesami won Allah enen fulɓe en jawata seeɗa ndesami après par la suite continue étude uji amen waɗa formation IFP institut formation professionnelle mawɗo BTS après nde formé noon dañmi diplôme mbanmi stage Sénégal Kaolack par la suite ngari gaya Dakar mbanmi stage CSE e liggotgol kawamo Aliou Ardo Sadio. caggal to seeɗa ko kañum mawnuɗa ko toon jannguɗa walla ko min komin juddu jeeri jibbinami ko région de Kolda ismawni ko Kaolack. kono ko asli o tan woni kaaƴuɗ. famille o fof ko kaajun ummi Fouta ummi kadi bamam ko neɗɗo service wonno waɗede affecté région aji par ce que région aji Sénégal wodi couvrir région aji Sénégal ɗi famille région mo waɗaka affecté ɗum waɗi amin wonde juddu jeeruji par ce que Fouta ko toon lesre min ummi ko toon min jeeya. to banggue jangde ma tardi ɗum ko an nadde e dewgal. nadde e dewgal tardini jangdam mi yeresama à l'âge de 17 ans ndesami ɗum waɗi jangde waɗi pénalisé perdumi ko heewi martumi ko heewi e jangde nde kadi. mbaɗa ala caɗele teskiɗa kadi ɗo batte jangde nde nde jangatade. teskatade e jangde nde mi alani hen probléme tan ko seeɗa ko ɓesnude law ɗum waɗi pénalisé jangde nde ɓesnude law sa ɓesni Allah budde jangde nde waɗa pénalisé o ɗum tardini jangdam. Sawdata Sy saɗa jogui namdal. Eyi namdata mom rek ko concernant jangde nde no wiiri o acci ɗum ni genre ko ɓesgu addanma accude jangde walla ka wele tan dani tan gaccuɗa jangde. ɓesgu ne jeeya hen est ce que rafi ne jeeya hen. Ok. mi rafama pendant 1 an ɗum tardi jangde nde après par la suite rafi kam so ari wonde kadi ɓesgu kadi ana ɗon jangde wata tan ɗon jeeyede. d' accord par la suite kadi nde ɓesnuɗa pare continue a ƴewani continde jangde. mi contininani natmi e commerce o. d' accord gam mi waɗe commerce ha joni kadi ko hen gonmi machallah. machallah machallah. ko noon ɗum noon wonani en beelam e caggal mum ko hol golle tan ɗe ɓurɗa wadde golle ɗe ngannduɗa aɗa ñiiɓi hen aɗa tawe ɗeɗon golle so tawi min mbawi ɗum andude. beele e transformation komi femme de développement mi waɗa transformation céréale locale mi waɗa formation transformation fruits et légumes produit locaux ji tan mi waɗa ɗum transformé ko hen ɓurmi liggeyade pour le moment. hande oɗo saaha so tawi en ɓosat seeɗa o fedde wotere wonde wiyetede miroir de l'islam walla mbiyen daroggal l'islam tawa ina ardi ɗum walla ina jeeyi ɗum
omo ganduɗa ko Cheikh Oumar Kane min jiɗi andude ko holni jokkodirɗa Cheikh Oumar Kane e machallah wonni kam weltade ha no feewi Cheikh Oumar Kane ko gorko moƴƴuɗo gorko juulɗo gorko tedduɗo gorko mbawɗo wadde ko moƴƴi kadi machallah konko ne fondateur miroir de l'islam ko fomi ɗum ko en 2010 min noon ko 2018 gandumomi kono baadi wiyeteɗo Dieynaba Diallo no jeeya Kaffrine alay chaque année Cheikh Oumar ne waɗa programme uji makko kala Serigne Mansour Pikine Dieynaba waɗi kam invité programme o ñande he puɗɗimi yiide Cheikh Oumar ñande he puɗɗimi andirde Cheikh Oumar beele min gandudirɗon nde caggal mum ko haali sababuji ɗi ganduɗa ko wonɓe sababu ha gandudirɗa e Cheikh Oumar Kane fedde ndeni holno natirɗa hen e nattimi e fedde nde ko yewtere o waɗimi proposé o haalnimi programme makko o jogui fedde wiyete miroir de l'islam o haalnimi programme miroir de l'islam no yarata machallah programme o welimi par ce que affaire diine woni base o joni kollimmi moom min mbeɗa yiɗi montede selu miroir de l'islam poti mbaw o holli konko ne omo yiɗi montede selu miroir de l'islam o ari leegal amen o montinimi mbeddimi autorité ji leegal amen wono maire leegal o e imam juma hen consort yimɓe gari mbaɗi assisté o montinimi cellule o somi yiɗi andude miroir de l'islam ko darogal l'islam holko heedi caggal mum holko woni nafoore fedde nde machallah nafoore fedde nde base o ko miroir de l'islam ko base o ko diine diine woni base o omo dille affaire développement et social machallah so montini neɗɗo cellule joni so monti so joni fedde moɗon o montini mon cellule o totamo carte de membre jeeyon carte de membre so jeeyi ha ngani no foti membre gonɗo nder moɗon par ce que membre uji no cellule aji foti to ko à 50 personnes 50 et 100 ha 200 ko ɓuuri minimum wada ko 50 so montini mon cellule o habari o tottamo carte de membre jeeyo carte de membre 2000 francs a renouvelable chaque année 1000 francs so montini mon cellule o adde neɗɗo o waɗamo formation kono ngati mo façon formation jiɗɗo so mboɗi formé happani o tottamo kadi financement ji financement kadi wonno konko juul kala ko woodi tak saabu Allah woodi reto gueɗe l'islam o waɗata konko so tottire financement o fotani intérêt o tottamo pendant 1 an liggoɗo nder moɗon so 1 an timmi gartu ɗum haali hayso gattatan koko o wona neɗɗo tampino julɓeɗa so Allah machallah firtimi miroir de l'islam ko fedde wallore julɓe kadi natoɓe hen kala mo ganduɗa kadi ni mbiten ka julɗo aɗa wawi jeeyede e fedde nde hade min addude namdal gongal sawda si so tawi En fait, comme nous avons association ko miroir de l'islam comment se fait-il une association comme ka haali hen haala islam no batun allié islam kanyum en même temps transformation en e gueɗe keddiɗe islam o holno yaltirte ɗum ɗon hen ha yimɓe ganda gueɗe islam ene association he islam nane nder association so montinima cellule o waɗata ko ceerno ono ƴewono journée kala chaque semaine so waɗa jeudi walla vendredi walla samedi ko ono tan ƴewata ceerno ara taw moɗon to gon ɗon nde jangguin mo diine moɗon no holli mon Allah rawate no jokka ɗo enɗam jokkirte ok d'accord joni pammi ok c'est intéressant mom machallah minen koye amen mamin naati hen inchallah en calmini mo ganduɗa ko so tawi ko kanko yeeti caggal mum Cheikh Oumar Kane mo ganduɗa ko gando joɗɗo gandal mo ganduɗa ko kañum woni joom galle mum ɓi Serigne Moustapha mo ganduɗa ko diine tan ɓendi en calmini kadi mi fawi alhaji maɗi foof kono kadi en calmini galle omo ganduɗa ko Serigne Cheikh e ɓesgu mum yo weloyi Allah woni Serigne Cheikh ɓeɗo ɗiɗo mo yurmaki ɓerɗe joni jaaɗin koye miroir de l'islam o fedde ko so tawi neɗɗo yiiɗi jeeyede hen so neɗɗo yiiɗi jeeyede hen awata kam contacté min Hawa Bambaton Diaw e numéro mo téléphone numéro mo téléphone 77 655 82 33 siège woni ko Petit Mbaw sa yiiɗi hen jeeyede ara mbaɗa kam contacté kollita kam ka jiɗɗo jeeyede fedde miroir de l'islam soni a jogui fedde ma ala sa jagat fedde ma donc en personnellement gara jettoɗa e feddam min comme ça mbawa jeeyede miroir de l'islam naatgol ngol min laɓɓatina tan ko naatgol ngol holno naatirte natirte ko mbani gona membre carte uji ɓe min jogui carte uji waɗa renouvelé chaque année sa ari daña carte ma mbaɗa adhéré gona membre ganduɗa ko miroir de l'islam jeeyɗa neɗɗo ko tan ene wawi hen jeeyde taw jiɗani e groupe aji comme rewɓe no mbaɗata ni ko ɗon jinni
e neɗɗo goto no wawi hen jeeyde ɓuuran amen ko regroupement dental ɓuuran amen neɗɗo goto a wawa hen jeeyat tan ka jeeyaka e dental sa jeeyama e dental ko nden mbawata jeeyade e miroir de l'islam so ɗum ɗo en personnellement ala dental ngal ndenduɗa sa ari e min ɗumama wottude e dental am walla wattuma dental ɓuuri ngal ɓattade legal ngal koɗɗa bamodi mbiɗa sikki kadi ko ɗum ɓuuri wadde intéressant sah mbaɗon association moɗon groupement ma 50 personnes walla woɓe taw ɓene mbawi wadde avant no bénéficier e formation mo mbaɗir toon affaire transformation je pense que ɗum ɓuuri sah individuellement jaaha toon dokka hen jolinaɗum kadi gaten koye limore nde tolnode yimɓe jeeyoɓe e groupe aji ɗi tolnude ɗon forata eyyi minen minimum mba gono 50 personnes 50 personnes 50 personnes ko ɗon mi puɗɗorto ha 100 ha 200 ça dépend dal e pedde ɗe no mbayi heeɗo yimɓe walla kadi e joni noon ko e nder ɗeɗon denti ɗin groupe aji neɗɗo foof waɗata ko 2000 francs woni temedde nayyi neɗɗo fof ko 2000 francs mbatta daña kartal adhésion ko 2000 francs chaque année no carte e waɗa renouvelé ande beele aɗa jeeya hen ha joni beele aɗa wuuri ko ɗen gueɗeɗa ɗum woni chaque année carte e waɗa renouvelé renouvellement wonno ko 1000 francs beele kadi so tawi an on groupement waɗama hande tan jooɗoto ha lewru nduɗo ɓe daña haalis walla soɓe mbaɗi adhéré tan fodde ɓe jeeyama hen groupe mabɓe ari tan ɓe mbawi tottede financement ɓe liggo non financement wona noon yawirata so mottanam sellu ha dañi carte uji moɗon ko ma mbaɗanɗo formation d' abord hamin ganda holo position moɗon hamin ganda darde moɗon e miroir no wayi puɗɗo ɗon dañde tout salaire moɗon ɓe mbanno financé so wona ko a waɗi adhéré tan a tottama financement non wona no mi jarata firti kala mone jeeya hen koma ɓe mbaɗe heblo ha heblo ngo timmo ɓe puɗɗo tottede ɗum kadi holto ñiɗɗon base o ko holto base o ko poti mbaw ñiɗɗon base o ko poti mbaw mimo président ton ko ɗon gallam woni chaise o o mbela ko lewru foof on jooɗoto walla ko par lebbi ɗiɗi walla ko par yonte holno jooɗorto ɗo so tawi oɗon jooɗo minen presque min ɗo to fondation sellulam goɗɗo poti mbaw chaque samedi min jooɗoto par ce que emin jogui caisse nder amen chaque samedi alan gueɗe rewɓe kamɓe tugoni foof cotisation wonata hen min jogui chaque samedi min jooɗo min jogui caisse amen emin piya chaque samedi min ñamlira nder amen kadi emin liggo nder amen dal ok machallah ko kalɗa ɗo ko moom normalement neɗɗo kala jiɗɗo hoore mum ne foti wawde bokkude e ɗiɗon association ngaji par ce que ne waɗi avantage min jinnomi andude so neɗɗo yiiɗi wadde gens waɗi construire ɗum noma groupement formation holno yaade on mbaɗa déplacé o jahoto ha to jomum jeeya to mbaɗi on toon yimɓe formé walla ko jomum en gummoto ha to jeeya garata place moɗon poti mbaw pour waɗon ɗum formé ɗum ɗo fof ko kaldi kam somin ponni somin montini neɗɗo cellule muɗum min jewtata e président ɗamen hono Cheikh Oumar Kane gorko julɗo tedduɗo konko min jewtidata so an no mbiɗa ni aɗa woni ha kidira no waɗɗi kidira ana wona ɗo ne waɗi Sénégal ne waɗi Dakar kay machallah somin montinima cellule min jewtida Cheikh Oumar Kane so ni ko mine min poti yaade waɗinma formation min mba déplace 2 à 3 personnes tawma liye ma mbaɗma formé walla sodi konko ɗo o wiyata ko ɓuranima ko onon mbaɗa déplacé o 2 à 3 personnes gar min forme jomum en dutto forme keddiɓe d' accord ɗum ɗum ɓuuri webde mbeɗa sikki sah déplacement o musat yedde 50 personnes wiiden adda jomum ha toon machallah e bamodi mi accan tan continue e makko wasta lamɗo noon jaɓanten koye beela ko Dakar tan walla Fuutankoɓe nana hen walla hayso wona fof mbiyen Thiès ha Saint-Louis walla mbiyen Sénégal tan sappo nayi diwni Sénégal eyyi machallah ko noon woori par ce que actuellement nde famɗere ko joom waɗa miroir de l'islam e nder mois de avril o tan miji hay Ziguinchor monti to 4 cellules nan partout presque Sénégal emin Mbour Tamba Kaolack Ziguinchor emin jaaƴi dal machallah no partout dal cellule miroir de l'islam ne toon hande oɗo saaha so tawi min jiiɗi emin mbawi wiide mataw ko beela mbiyen enen wiyoɓe mbimi mbalo eɗen nooti miroir de l'islam han hannirtini eyyi machallah no yimɓe halpulare no nooti hen esno ko julfuɓe ɓuuri en hewde julfuɓe e leƴƴi goɗɗe ɓuuri hen heewde halpulare en noon dander hen est ce kam ko julfuɓe en e seraɓe en e ɗen gueɗeɗa ɓuuri hen heewde so Allah so halpulare en kam nani hen so tawi won wasima mo joguiɗa mbo pewdata nanoɓe pulaar ko hollum wonata eyyi ko noddude yimɓe tan erago tan nodde yimɓe e fedde miroir de l'islam e gaddugo Cheikh Oumar Kane donc joom suudu makko tedduɗo sokhna Oumou Khayri Sy mo sokhna Asim Serigne Mansour borom daara ji
soxna Umu Xale si mo Cheikh Tidiane si mo Moustapha si mo Cheikh Tidiane si Al Maktoum bele salminaɓe kadi no feewi beele duwonoɓe beele ñagonoɓe Allah moƴƴere yo Allah jagaroɓe dal mbiɗo l'islam jeeyete hen sattani ma gona julɗo d' abord saabu ko l'islam woni base o sa jeeyama hen kadi ko ma kadi mbaɗaɗa formation kadi ɗum takata fedde nde wurde jomum e dañi meccal na kadi na liggo nder mumen kadi adana ɗum e gartam dal kadi ne waɗi financement e ganduɗa ala hay goto remboursement koko noon ɗo liggorto so waɗi finance fawta hen intérêt hay goto hay intérêt fawta hen par ce que konko affaire ko affaire julɗo o waɗata ko affaire l'islam waɗata ko balla kadi o waɗata social o waɗata eyyi jiɗɗo hen jeeyata kam satta vraiment sa jeeyima ine waɗi avantage uji kewɗi so Allah no waɗi gartam kadi ha no feewi machallah eyyi jiɗɗo yiyande ko tottirte ko woni bal eɗen mbawi ɗum ɗo andude tottirte ko temedere ujunere ko 1 million ko 2 million ko 3 million e machallah konko kala selimbo monti o meeɗa tottide 500 000 1 million fayi ɗo tottirata machallah te kadi ko tottira ko kadi ala président balluɗomo hen ala ministre balluɗomo hen ala député balluɗo ko jewde hoore ko ittat omo walla julɗo omo walla miskineɓe ngal namno ko hen pamaɗen a duusi kamen namdal ngal ko woni beela oɗon jokkodire laamu ngu walla ko wayno ala min jokkodani laamu konko jewde hoore makko waɗa finance yimɓe no mbirumam te ala président baɗoɗo on finance ala ministre baɗo finance Cheikh Oumar Kane ala député baɗo finance Cheikh Oumar Kane ala hay goto leader baɗo finance Cheikh Oumar jewde hoore makko itta waɗa finance julɓe waɗa finance rewɓe on ko poɗɗo wallede tigi tigi hande o saaha kono en paami heedi caggal mirowaji l'islam ko Cheikh Oumar Kane beela kadi hande no worɓe ene mbawi hen jeeyede comme bamoudi walla combane walla abou diop beela eɓe mbawi hen jeeyede eyyi ɗum wiye sire mbawi hen jeeye par ce que l'islam wiya l'islam ala palpalto l'islam kam ko l'islam worɓe rewɓe leƴƴi fof nani l'islam eyyi ɗum kam vraiment temma weel amen ha no fewi boom worɓe nani hen an bagay machallah hande oɗo saaha emin jiya e kala saahaji dente rewɓe e lamorɓe leydi Sénégal dente waɗoɓe politique dawrugol ɓenne mbaɗa ala ɓe jiɗani moon fottude minen noon mbiruwa l'islam ko apolitique pour le moment par ce que Sénégal wawi wiide aɗa wona hen taw watta politique pour le moment kam ko apolitique haɗadima noon an sa yiyama woni mam sa welam jeeɗa kadi jettina e leader goɗo balla ɗum est ce que kam pour le moment ni mbiruwa l'islam ko apolitique min mbabaka hay goto leader sowona Cheikh Oumar Kane o leader ɗamin woɗo ceerno woɗi foof amen on ngala mo ballondirton to banggue mbaɗo politique woni dawrugol on ngala mo ballondirɗon tawa ko neɗɗo mbiten ko joom gollorgal mo cuuɗigal woni homme d'affaires ala hen ɗo pour le moment suwato wonde pour le moment suwato wonde beela kadi ne ina dotta natoɓe ko tolno duuɓi mabɓe âge ngoɓe jogoto walla ala âge ko neɗɗo tan so tawi o timmi wonɗo tolni o wawi yidde mbiyen embo wawi jeeyede hen e ɗum âge ala hen mbiɗo l'islam ala âge ala kadi affaire ethnique ala komi séréer ala komi halpular ala komi joola l' essentiel yawde juuɗo tan ala parpartogo ala kadi ko oɗo dayira jeeyami komi ɓuuri walla komi tijjani ɗum fof ala e miroir d'islam machallah presque ko waɗi expliqué fof question ngaji ɗi gandanɗa baɗɗi l' essentiel ɗi fof bamode wayna posé ɗum ni ko wiide tan miroir de l'islam c'est très intéressant donc yimɓeɓe fof mbawi wadde hen adhéré ala mawɗo ala cukalel du coup hankkadi mi yiyani paltaɗo hen dal ko yidde rek wiide tan yimɓe gandanɗa jogui ballal mumen pour wallidde oɗo monsieur Cheikh Oumar Anne jomum ene mbawi wallidde par ce que ɗum ɗo kam ko yahata e affaire diine en e social en moom neɗɗo joguiɗo bonne intention foti tan ko wallidde jomum voilà min ko ɗum ɗo tan mbawmi wadde hen lancé ɗum noon en garti hen haaɗo so tawi wonko jiɗɗa haalde e miroir de l'islam ko ganduɗa aɗa foti ɗum namnede a namnako eyyi machallah ɓe sigi ko poɗɗo namda fof on namdima ɗum kadi wiide tan kadi Cheikh Oumar Kane ko foti wallede laamu ngu nde foti darnadema laamu ngu nde foti walludema par ce que mon dari on walla rewɓe on walla miskineɓe on walla sukaɓe on waɗa ko wawte ko jewde hoore makko waɗata ɗum président tawanimo hen ministre tawanimo hen député tawanimo hen on waɗa développement no fewi on waɗa social on ko poɗɗo wallede on walla yimɓe kadi e diine mabɓe surtout te kala komo waɗa kadi saabi Allah woɗirata kala financement ɗo tottiri o fawta hen hay goto intérêt o poɗɗo wallede machallah kadi e numéro mo keɓeɗa o so tawi yiɗi jokkade miroir de l'islam woni darogal l'islam darogal diine holno waɗata eyyi jiɗɗo jeeyede miroir de l'islam
a waɗa kam contacté numéro 77 655 82 33 numéro téléphone 77 655 82 33 jiɗɗo jeeyde mbiru alisa sa noddi kam mami haala no mbatta ha jeeyɗa hen inchallah te sa jeeyi hen kadi min sa ronatama hen dal inchallah ɗum noon gasi haalaji waynodira yeɓoɓe ayaw habdude penti émission kam boni an Allah jarama ceerno Mody Ba e Adja Sawtel mi weltima no fewi e invitation moɗon machallah mi ñaago Allah tan yo Allah nawru gueɗe ɗe yesso dal wonde e jaam e cellal surtout Cheikh Oumar Kane ga mbeɗa duwnomo kadi konko e joom suudu makko tedduɗo o no Allah waɗantaɓe e jaam Allah ɓeyda suturaji mabɓe Allah juutno balɗe mum moƴƴi batte mabɓe merci on jarama eyyi no wayno émission ari to haɗanno ko wiide rek en jetti bandiraɓe yeɓoɓe émission men holmo woni an ɗo to Pindi TV en jetti kadi ɓeɓe ganduɗa kamɓe ndenduɗen plateau hannde en calmini en juurima merci ɗum noon en gardi hen ha ɗo émission o kadi ne ko en noddiɗo debbo e nder rewɓe golliɗo e omo ganduɗa ko ceerno Cheikh Oumar Kane mo ganduɗa ko joguiɗo fedde mawde fedde dilloɓe e diine mbiɗen ko darogal l'islam tigui rigui ko on debbo woni garɗo ɗo hannde e émission holmo woni an ɗum noon jiɗɗo jokkade hen foof tonggode mum nanɗo mo on jokkodiri makko han hannirtini ko wallude diine ala ko wiide caggal makko sona kanko tan e hoore makko Cheikh Oumar Kane noon eɗen ndendi lappol makko e nder dowlaji e nder Afrique kono lappol makko e Europe lappol makko e aduna o kala ngam ko ina wallude diine eɗen nganndi oɗo sahaa o wonani e nder leydi Sénégal kono fof koye lappol jokkere enɗam ɗum noon bandiraɓe ko ɗo mbaynoto ɗen koye konngol mbaynigu noon addani en ɗum ko Amadou Sy gorko mo Gurel Dar ko on tigi addani en konngol mbaynigu o wi jiɗɗo wadde galle yo reeno nayiji nayyi o yo reeno debbo ceeraɗo laabi nayyi kono kadi yo reeno debbo jaarowo e duuɓi 40 yo reeno debbo dewniiɗo ɓiɓɓe 40 kono kadi yo reeno debbo kesniiɗo laabi 4 konngol mbayniigu yo nayiji nayyi jiɗɗo wadde galle o wi ko yo reeno debbo ceeraaɗo laabi 4 o reeno debbo jogiiɗo duuɓi 40 o reeno debbo dewniiɗo ɓiɓɓe 40 kono kadi o reeno debbo kesniiɗo laabi 4 ɗum noon ko ɗo mbaynoɗon tonngode 108 ha sahaa goɗɗo hawre dewleɗe gueno to caggal to ko Abou Diop e Thiombane Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé